محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد يو إنغرتي دفتر Ceerno he شيخنا الحاج محمد بن سعيد نعم رضي الله تعالى عنه نعم دفتر مكو ويتende هجرة السعداء نعم ورحلة الشهداء نعم فرغو ملابه كيرندول شهودين نعم gonnoɗen koye hello نعم no gas e jeegom ɗo o haalata ko hijratu abihi نعم min fuuta saniyatan fergo bamum alhaji ali radiyallahu ta'ala anhu نعم bam makko ko aboubacry fergo makko نعم ummade fuuta saniyatan lawol ɗimmol sabi gadanol ngol en kaali ko cheikh oumar ɓe jaaduno نعم kanko e bappajo makko eliman amar sabi cheikh oumar noddunoɓe e jihadi noddiɓe e fergo nde ɓe jaatane ɓe jarano artude ɓe jaruno wonde ko e péri nde ɓe jaata nde ɓe jarano artude ko cheikh oumar caggal ɗum yamiriɓe ko eliman amar kañum yo artu ciloñ aboubacry noon yo ar ndiga leydi dental makko kanko cheikh oumar koko jokkata jokkowo ɗum o noon yaltata koye aboubacry ɗum woni fergo makko laawol ɗiɗaɓol kono noon o artino kam ha cilon ɗum o haalata ɗum ceerno haalata ɗum nde ɓe gummide gambere ɓe garti ha ciloji o woppi ɗon bappaji makko eliman amar on saaha noon kanko o ari ga kanko aboubacry ceerno wi summa lamma kana hunalika ma kana min alfitan rajaa li fuuta ولما وصل ليشلون لم يمكث أبو بكر إلا قليلا ثم ترك هنالك عمه وجاوز إلى والو بديب شمال شرق السنغال وسكن في قرية تسمى بويلينغرا وتزوج ومكث هناك مدة ثم ارتحل بعد ذلك إلى غابو ceerno wi ثم لما كان هنالك ما كان من الفتن nde laatino toon ko laatino e fitinaji woni gol walla cheikh oumar haɓete noon e charta oɗo jumla ceerno jalal no sarhini ɗum o wi cheikh oumar ibne saïd e nder jihadi makko oɗo mo kalɗen ɗo yaade e jinnaɓe alhaji ali o udditi hen nokkuji kewɗi o udditi nokkuji ɗi o nanni e majji l'islam joga e majji o udditi ɗum tan ko waaju waajoto jomumen tan jaɓa naata e l'islam yoga heen noon bistillahi ko jogitaari maɓen kaɓee tan o e ɗin nokkuuji noon ko ɓuri heewde e majji ɗi o udditi ko Gambi Guinée Conakry Mali ɗe leyɗele tati Gambi Guinée Conakry Mali haa noon jihaadi o yottoyi kaaƴe Degembere o wi Degembere woni ko e nokkuuji Masina ko toon Allah waɗi birnagol makko kanko Cheikh Oumar o wi no taarikh o haaldata ni caggal ɗum ɓii musidɗo makko biyeteeɗo Ahmad on continue hare nde jihaadi o woni hankadi seeraani jihaadi na ñiiɓi toon julɓe e heefere na kaɓa toon to malli to haa firti ɗum colonisation tubakoɓe nde ɓe ngari hankadi ɓe kippi leyɗele Afrique ɗe ɓe wi ko ɗum firtuno hankadi jihaadi o woni noon hankadi o wi yoga eɓe Cheikh Oumar yaaduno hankadi kono ngu sari nde tubakoɓe ngari kono sarima hankadi hareji ɗin ɗon dartima fastawɗanal ba'du
yoga heen hoɗi maasina ɓe heen koɗoye ñooro heddiiɓe ɓe kooti to ngummino wa aadal baaquna adrajahum wono hoɗɓe ñooro yanoɓe jihaadi ɓe wono hoɗɓe maasina wonɓe ngannduɗaa kooti to ngummino nayi ɓeen yettitiiɓe fuuta ngartii haa fuuta nayi ɓeen ɓe ngannduɗaa ngartaari fuuta kaaɗi e nokkuuji goɗɗi o wi ko ɓuri heewde e maɓɓe noon na tawee gineeji ɗiɗi ɗi gine Konakiri gine Bisaw e Gambi caggal kay en kaali ñooro en kaali Masina jooni noon o wi nde laati ko laatino e fitinaaji nde ɗum gasi rajaa li Fuuta ɓe ngartii Fuuta Aboubacry woni bamum Alhaji Ali e bappaajo makko Elimane Amar walamma wasala li cilon ndem ɓe jottima cilon lam yamkus aboubacrin illa qalilan wona ɓe garti ha cilon aboubacry ɓoytani ɗon summa taraka hunalika ammahu o acci ɗon bappajo makko o woni oumar wa jabasa o yawti ila waalo badib o wi waalo badib noon ko rewo ɓaɗɗe funnangue Sénégal ko e Saloum o hoɗi o wuro wuro ngo wiyete ko Weli Ngara to waalo badib to o hoɗi e wuro wiyetengo Weli Ngara ko ɗon o adi wonde nde ummi ciloñ eyyi badib Allah waɗi kadi o resi ɗon o resi ɗon kadi o woni ɗon dumunna kanko Aboubacry o faami wona ɗon Cheikh Oumar jofaninomo sabi on no jofanimo haaldimo sifa debbo o ma en ngaro heen ni debbo o ko on haaldimo sifa o fof ɗum waɗi so yehiine ko kanko sifanto yimɓe ɓe debbo baaɗo ni baaɗo ni baaɗo ni baaɗo ni kanko hoore makko haalata on debbo Allah no hoddire mon ɓiɗɗo on noon jogito yaade dentanga o woni ɗon dumunna o faami wona ɗon summarta hala refti o hirndi baɗa zalika o yalti ɗon o fayi gaaɓu gaaɓu noon o yi ko Guinée Bissau gaaɓu ko diwan e Guinée Bissau kono enen ga so wiyama gaaɓu tan hankadi ko Guinée Bissau fof kono no jogii wuro région biyeteɗo gaaɓu wa talaqqahu wahidum min ummali Moussa Moolo o ari gaaɓu jaɓɓimo gooto e gollooɓe Moussa Moolo gollooɓe Moussa Moolo gooto e maɓɓe on jaɓɓimo on noon wiyete ko Ousmane Diawo Moussa Moolo o wi ñande heen kañum laamino on ɗon nokku nden ko laamuji canton kañum wonno chef de canton Moussa Moolo kana Moussa Moolo yawman min al ayami malikan li Fuladu arino e ñalɗi kanko wonno lamɗo Fuladu kanko Moussa Moolo wa huwa alladi akhrajaha min haymanati Mandeng kanko Moussa Moolo kanko yaltini Fuladu e jiimani Mandeng Mandeng en nden ko ɓen jiimnoɓe kanko ɓocciti ɓe ndin jiimani ba'da an zaagu anwa'an min al azabi caggal nde Fuladu caggal ɓe meeɗi leƴƴi leɓte e tampere taw ko e Mandeng en kanko noon ittiɓe heen o wi kono noon no waɗi sababu de sababu o ko Cheikh Oumar Tall radiyallahu ta'ala anhu on no anndi Mandeng en no tampiniri fulɓe Fuladu no jiimiri e maɓɓe woni Cheikh Oumar o yamiri Fuuta jalonaaɓe o wi ɓe onon kon fulɓe Fuladunaaɓe ko fulɓe te Mandeng en nan toon tampini ɓe eɓe mballeɓe o yamiri Fuuta jalonaaɓe ɓe yo njaa mballoya Fuladunaaɓe ɓe haa ɓe ngiwa e jiimandi Mandeng en
Fuuta Jaloonaɓe Cheikh Oumar yamiriɓe yoɓe jaaɓe mballa Fuladunaɓe ɓe iwde e jiimandi Mandeng e tampere nde ɓe cippiri e jiimandi ɓen ɓe jaɓi kamɓe Fuuta Jaloonaɓe ɓe fa jashat juyushu Fuuta Jalo e yamirore Cheikh Oumar kamɓe ɗe ɓe kebli konuji maɓɓe ɓe ngari Fuladu ɓe jalti Guinée Conakry Fuuta Jalo eɓe ngara wallude ɓeega haa ɓe ngari e capital jaggitoɓe ɓe capital o noon yo ko ɗum woni Gaaɓu ɗo wonno place Mandeng en ko ɗon wonno capital maɓɓe ɗo wonno ñiɓirde maɓɓe haa Fuuta Jaloonaɓe ɓe kisa ngari ɗon ɓe kaɓe ɓen haɓe pooli ɗumen fa aada almaliku li Fuladu ni woni kisa Moussa Molo arti woni hankadi kalifani ndi arti e juuɗe makko joni noon bammum Alhaji Ali woni Aboubacry o ari Gaaɓu jaɓɓimo biyeteɗo Ousmane Diawo on ko goto e golloɓe Moussa Molo wa kana sakinan fi nunkudu nde o naati Guinée Bissau noon o hoɗi ko wuro wiyetego nunkudu wona mbiɗen ɗo o ari waali Badib o hoɗi ko wuro wiyetego Belingara o resi ɗon Guinée Bissau noon o hoɗi ko e wuro wiyetego nunkudu nunkudu man sonna no wuro ngo wiyete ɗon no jippino wa shar'a yastabdi'u bi jalbi silai min Fuuta Jalo fi Guinea Conakry o jippima nunkudu o naatani noon wadde commerce omo somoyo marchandise uji Fuuta Jalo Fuuta Jalo noon woni Guinea Conakry omo somoyo o adda ɗum Gaaɓu ga o somoyo Guinea Conakry o adda ɗum Gaaɓu woni Guinée Bissau sima Gaaɓu tan Guinée Bissau yajuulu baynahuma woni ko hakkunde Guinea Conakry e Guinée Bissau o woni so somoyima Guinea Conakry o addi o faye Bissau o nan kanko nunkudu o jooɗi o faye Bissau wa huwa Bissau noon qasrun kabirun wa maskanun littujjari qurbal bahril malih so somoyima o addi o fayeto capital to Bissau o wi Bissau ko nokku mawɗo kadi ko wuro commercial woni kala ko sumino Guinée Conakry ono wanno ɗum ko Bissau o wi Bissau ne jiimi e maayo haango ko mbiyeten gueeje ko on sahaa o firlita ɗum toon ko somoyino Guinée Conakry ko gila e comci haa e ko nanndi heen o firlita ɗum Bissau kadi o somoɗo Bissau ɗo o ƴeewe Guinée Conakry omo anndi ko somoto Guinée Conakry ko ngannduɗaa no harjina ga ga Guinée Bissau ga so marsini omo anndi ko somoto Guinée Bissau ga kono harjine Guinée Conakry woni ko noon o waɗiri ko nunkudu noon ɗon o jooɗi kono omo yaha e commerce hakkunde guinéji ɗiɗi ɗi wa kana rahimahullahu sayyidan sakhiyan shuja'an ghayuran ala ashiratihi wa rahimihi wal mu'minin ceerno wi oɗo Aboubacry yurmede Allah yo won e makko kana sayyidan ko kohowo noon neɗɗo mawɗo kadi sakhiyan ko kaare sire ko dokko kadi ko ñaameteeɗo shuja'an kadi ko jambaro yi andi kam jaaɗo jihaadi on kam haaltaki haala jambaragal mum ghayuran ala ashiratihi wa rahimihi ko neɗɗo kadi kirannoɗo mo jogii kiram gorol makko e dowal makko fof te en kaali to jeeya en kaali gila halwara ha kay heeɗi ha ciloji o wi ɗiɗo sifaji no ndende makko wondemo kohowo wondemo karesire wondemo jambaro wondemo kiranowo gorol makko e dowal makko ɗi ko sifaji makko omo hirana kadi wal muminina julɓe fof mo hirana julɓe ko ɗum waɗi ay ko ɗum wonno sababu ceerno wi tan dammu ileyhi ɗawaiful gouraba'i min Fuuta Tooro wa gayriha na jippotonomo
nde woni Guinée Bissau nde na jippotonomo dente tumarankoɓe gila ummiɓe Fuuta Tooro ha e nokkuji goɗɗi ɗum tindini omo hirananno julɓe omo hirananno famille makko ha tindini kadi ko kaare sire ceerno wi ko ɗawayi fulu horabayi dente tumarankoɓe min Fuuta Tooro ummotoɓe Fuuta wa hayri ha e ko wona Fuuta eɓe jippotonomo wa kana mustajaba da'wati kadi ko neɗɗo jabanaɗo duwaw ɗi sifaji fof no nden nde makko kanko Aboubacry mbamum alhaji ali yaqsiduhu nnasu li hawaijihim ɗum waɗi yimɓe ne gaddanannomo no kollitannomo haajuji mumen tawno soduyima tan jaboto maa ma huwa alayhi min attijarati kanko fof e wonde julanki o dartata ko hakkude Guinée Bissau e Guinée Conakry omo gollatno kadi inde Allah yimɓe ne garatno e makko ne kollitamo haajuji o wi ɗum noon hawfan min al i'timadi ala zalik te omo wawno wurde hen inde Allah de omo wawno wurde hen kono noon nde wonno o yiɗa fawade ɗum kanko yiɗa wurde gurdam dabotoɗo no toɓɓe ga no jippe ga ala ɗum waɗi o suuɓi wonde julanki wono omo yaha hakkude Guinée Bissau e Guinée Conakry omo somoyo omo yeeya o yiɗa fawade e ɗum ɗo o yiɗa wadde ɗum meccal o wiyte noon ko jabanaɗo duwa yimɓe ne kollitamo haajuji walam yazal kazalika o serani oɗo sifa nunkuɗo o kampi kono omo somoyo omo yaha Guinée Conakry omo arta Guinée Bissau mo Guinée Bissau e Guinée Conakry kadi yimɓe ɓe ne kollamo haajuji tena yiya kadi kala mo duwani jaabo walam yazal kazalika ceerno wi o serani o sifa hatta atahu Ousmane Diawo oya Ousmane Diawo mo mbinoɗen ko gollowo Moussa Mawdo ha on arti e makko tawimo nunkudu fi nunkudu on tawimo ɗon o weeɓani tawde ɗon noon tawno ko jiilotoɗo hakkude guineji ɗiɗɗi e ngol laawol noon addi Ousmane Diawo ala ɗala bin min Moussa Mawdo ko Moussa Mawdo nelimo Moussa Mawdo nani ndeke won gonɗo ɗon ko baɗowo inde Allah ko jabanaɗo duwaw Moussa Mawdo woni lamɗo o neli Ousmane Diawo ko nelal Moussa Mawdo o addi ñagade duwaw ala ɗalabin min Moussa Mawdo fi tilkal muddati wa talaqahu Aboubacry kemi no jaɓɓimo no jaɓɓorino Aboubacry ni hande kanko ari ɗo non kuɗɗoten Aboubacry on jaɓɓimo wa ahsana ileyhi tawɗo ko kaare sire moƴƴe makko hottimo kanko ne wa ɗalaba minhu o ɗaɓɓiri Aboubacry an yaduwa lahu nde duwantomo nde duwanto Moussa Mawdo sabi ko on nelimo li annahum kanu fi dhalika al am mutaahibina lil harbi ma ahli foroya e nden hitande eɓe keblani haɓoyde e yimɓe foroya wona noon haare hakkude julɓe julɓe de hakkude julɓe hefreɓe de no haare Cheikh Oumar ni ko haare tan wawi fiya man galaba saba no ganduɗa haareji nden ni tan nda no wiyete noon rubboji ruddo ruggo ruggoji yo eyyi e defte men sora ol jeete mi wiya ɗum man galaba saba kala mo wawi fiya daha man galaba kala mo wawi fiya saba kadi daha nawa ko ɗin haareji i joni noon omo huuli haa ɗo e haare kam oy wadde ceerno e duwano beele ɓe daña poolgu wa talaba minhu an yaduwa lahu li annahum kanu fi dhalika al am mutaahibina lil harbi ma ahli foroya kamɓe Moussa Mawdo en eɓe kaɓoya e foroya naaɓe ha joni foroya kam ni koye Guinée Bissau o ɓooyi dengi denginde caggal ɗum o jaɓi
Allah longinimo andinimo ko Cheikh Oumar jopaninoma ko ɗo jogori wonde o jaɓi omo duwo kadi omo yenana soduyima ko jaboto o haali noon sharɗiji makko kadi kanko ne jeeyno e sifa makko somo duwano neɗɗo wona no dabotoɓe mbaɗata ni addu hoore kuɗol ma gadda naggam ala kanko moɗo duwo so tawi jaabima gadda duwa o noon so jaabaji hay rumen fawanima andi noon ɗum woni goonga kadi noon tan foti waade yo haajuma o mbaɗen duwa o so haaju o feewi gadda naggam o e naggam o so haaju o feewani hay hunde mi fawani a fawaka hay hunde فأنعم الشيخ لهم على أنهم إذا غلبوا يأتونه بجارية متصفة بكذا وكذا لم يبق لهم من الوصف شيئا مع قدر معين من المال زيادة عليها ونا وجبي ومدوو ويمي جبي كنكو الشرط وشرطني بي wonde so ɓe pooli ala annahum ida galabu so ɓe pooli yatunahu eɓe gaddana mum bi jariyatin e suka debbo mi rewanma tan no winduri e deftere heeni caggal noon mi haalanma ay ɓuranno kam ko taw deftere nde babam Basiiru wanjitinde taw ede ɗo kono ceerno siraji mo ceerno Basiiru o ala ɗo o jaaɗo Portugal somo ɗo wonno joni mi heɓanno deftere nde e junngo makko deftere nde taweɗo nde wonno deftere nde nde artunode ceerno Aliyu Baro radiyallahu taala anhu ko on wonno e janggande ceerno deftere nde taggande nde muula ceerno Ousmane no jooɗi ceerno Basiiru no jooɗi ceerno no jooɗi ceerno Aliyu Baro koyemi jangga so feewani heen fof ceerno wiya ala ittu wona noon wattu nanngam o hay so gayni janngude jooni on potan nde ɗo deftere ay ko nde woni muul gadanoo anndi kam ɓe jiida muul ɗimmo o nani o woni muul gadanoo o woni muul mo janngiten o woni muul mo janngiten jooni o woni muul gadanoo o woni muul gadanoo oɗo noon o yaaruno ko sattade oɗo nde ɗo deftere ko nde deftere ceerno Ousmane Caam jiimanno ceerno Aliou Baro sono janggana ceerno ceerno no jogii deftere mum ceerno Basiiru mo Alhaji Allah no jogii deftere ceerno Ousmane ko deftere mum won ay ɗi ngol bindol ko bindol ceerno Ousmane Caam so jiiɗi pilmon so jiiɗi poton aduna o fof ne anndi bindi ceerno Ousmane bindol junngo makko wonɗo so gayni kadi ɗo ko bindi junngo makko o waɗi heen nde deftere ko jeyi ceerno Ousmane Caam bindi junngo makko wonɗo deftere makko wonɗo ha paren tan ma on jiimi heen bindi junngo makko wonɗo bindi junngol makko wonɗo kala mo kolluɗon heewɓe ne nganndi kuɗol ceerno Ousmane Caam nde deftere o jiimanno eɓe kuccite ceerno omo jooɗi ñaamo ceerno ceerno Basiiru no jooɗi nana ceerno ceerno Aliou Baro no huccire ceerno no jannga wona faami ayi gila tan ɗo hoore deftere ɗo nani gila ɗo hoore deftere ɗo ayi nde ɗo bonande ɗo hoore deftere ɗo tan nani ayi no o baari ɗum ko ni ceerno baarirno deftere mum ceerno Basiiru ko ni baarirno deftere mum ɗo tan ɗo min huna law anna aliman wa ba'da fa inni lamma manna Allahu alayya biddukhuli fi tariqati tijaniyati al ahmadiyati wona ko ɗo ponɗo rewnude heen ha kono ay ko gaaro woyi heen andi tan woni bonande ha tariqati tijaniyati al ahmadiyati ga fonno rewde heen kono ay ko gaari wi heen ay falasso al muhammadiya yaari noon ha yettiɗo ay ɗo yetti radiyallahu andi kam fonno ko mbaɗani garaga e radiyallahu kono ay radi artiga ga radiyallahu o nani
radiyallahu taala an نعم deftere nde noon ko ɓuri hen hewde fof ko ni wayi ko ɗum wonno sababu taw jiida kadi e kelmeje beñcodiraɗe ɗum wonno sababu ceerno wi no hujjodiroya نعم e mulɗo deftere nde joom muulirgal o نعم sabi ko no wela o muuliri to Marok caggal ɗum tan onan jee Allah نعم ay ɗo nokkuji kewɗe ɓe mbaari ɗum نعم ayi gasi en ngari hen fawɗo fiɗirma eyi o fodani ɓe نعم o sharɗani ɓe ala annahum ida galabu نعم so ɓe pooli yatunahu ɓe gaddanamo bi jariyatin نعم jariyatin korɗo ceerno wi subhanallah نعم min de mi wiyani noon mbimi ko shabatin nani ay jariyatin bi shabatin ayi نعم saga debbo نعم heddoto noon no wawno wonde ni hay jariyati نعم nde wonno jariyatu no fira suka debbo jariyatu taw ko bawɗo arab نعم no fira suka debbo taw wona korɗo kono waɗɗo bi jariyati نعم ɗum waɗi kala hen ɗo ɓe ngari ɗo fewani ceerno e mbaɗ ɗum kurwa wona yi نعم bi shabatin sagata debbo نعم ko ɗum woni sharɗi o نعم moussa moolo mbaɗo duwano on نعم oɗon kaɓoye son pooli gadda noon kam نعم sagata debbo muttasifatin ciforiɗo نعم bi kada wa kada o haali sifaji ɗi fof wona cheikh oumar sifaninomomo o haali sifaji ɗi fof te o meeɗa yiide ono annda ɗum نعم ko e sifa cheikh oumar tan kanko ɗo koye ɗum o sifoto lam yubqi lahum min alwasfi نعم shay'an hay hunde ala ko heddani ɓe sifa نعم o sifi debbo o pop taw sa yii tan anda ko o ɗum woni ko joɓetemi نعم mi wiyani noon yo gaddu guila e joni ala ko so dubaw o jaabima on pooli نعم maa qadarin muayyanin min almaali o toɗɗi kadi hunde e jawdi caggal ɗum kadi pawon hen naggam gadda noon kam sagata debbo o نعم yantude hunde e jawdi faqabilu lahu ɓe jaɓi ɓe mbi men jaɓi minen kay ko duwano men tan min poola نعم faqabilu lahu zalika نعم ɓe jaɓanimo ɗum wona ɓe jaɓi wa basharahum bil galabi نعم o weltiniriɓe poolgo o wi gasi kono fooloɓe andi kam sinno ko haade julɓe hefrede نعم kanko o yahanno haade ko kisa koye jihade ummi نعم ha wa basharahum o weltiniriɓe bil galabi e poolgo نعم bi isnillahi taala o wi so allah haaji ko onon poolata wa mimma sahha anhu annahu qala lahum نعم ne jeeya e ko selli ko selli ko selli نعم e ko haalani ɓe o wiɓe innahu yartaji نعم an tahruja lahu zurriyatun نعم min tilkal jariyati o waɗi ko min tilka shabbati ay hay ɗon ko waɗa kurwa min tilkal jariyati min tilka shabbati no selli ko o haalde maɓɓe نعم o wi mboɗo joorti ay o debbo mo cifanimi on نعم mo mbimi on gaddanam ɓiɗɗo moƴƴo geñgol moƴƴol نعم yaltat hakkunde me makko ɗum noon sikki ala sabi ko cheikh oumar jofaninomo ɗum نعم ɗum no jeeya ko selli ko haalde e maɓɓe o wi ceerno wi ko ceerno haalata نعم ceerno wi wa laysa zalika bi baid ceerno wi ɗum hawnaki min muridin li cheikh oumar almudo cheikh oumar wona en mbino ko almudo cheikh oumar on hokkimo lawol tijaniye o yaadi e mum نعم almudo cheikh oumar radiallahu anhu نعم o wi ɗum wona ko hawni نعم mo ganduɗa ne enta taw gentuɗomo o ko kalhalde e kalhali waliyaɓe نعم anduɓe allah نعم o wi ɗum hawnaki jomum so haali ko wayni joni noon fo sahabu ɓe jeehi moussa mawlo en jeehi
Allah waɗi kadi duwaw o jaabi wa hazamuɓe pooli nam eɓe kaɓannoɓe min gayri ƴiilin wala qaalin nam ko alda e sikki sakka law tawɓe pooli nde e pooli nde noon wa asiru wa ganimu nam ɓe ndehi kadi ɓe dañi janngal ɗum wonno yidde maɓɓe ndaha keɓa jawdi ha heewa wa kanatil harbu nam fi belowel nokku mbiteɗo belowel nam e gure foroya ko ɗon haɓano e nder guine bisaw nam wonaɓe pooli nam haare gasi duwaw jaabima joni noon ƴeew so tawi kuɓna ari walla ala nam aboubacry kam namdanoki jobdi nam ko maɓe poola walamma nasalu anil harbi nam ayi babou bachir no mbimi ni nam kanko kala waɗano courwaji omo wawi jittuɗo binde jungo kadi ceerno siraji mo ceerno bachir fawade e deftere baba bachir winditori jungo mum nam omo firinde kayre fof o waɗi ɗum audio ji 16 ɗum fo tan ko ha ɓuren wawde hebde ko selli e babam bachir e ko ceerno sataniɓe ko e ngol bindol binde jungo babam bachir ceerno siraji mo ceerno bachir na firi omo waɗi ɗum audio ji 16 16 audio no pirdeten ɗo ni omo firde noon deftere nde kono kanko wona e nde ɗo jimannode wona e nde wona e nde koye bindol babam bachir e cattagol ceerno e fodde ko ceerno sattiɓe walamma nasalu anil harbi qadimina ila masakinihim dafa'u lahu hadhihi alwasifata hare nde gasi Moussa Mawdo en garti ko ɗorɗe mumen ɓe tottimo o kaldanoɗo suka debbo o dafa'u lahu hadhihi alwasifa wa kanat min akmali sabi o laatima noon kanko suka debbo o ko ɓurɗo timmude e ndaagu ngu dahaɓe ɓe halgan wa hulugan wa nasaban wa hasaban i ono wiye ko korno ceerno wi kamɓe pop kanko ɓuri tago faɗɗi ɓe cifanoma yummo alhaji ari debbo danejo tal debbo joɗɗo jombaji ceerno wi kanko ɓuri ɓe timmude halgan to tago wa hulugan e to jikku wa nasaban e asko wa hasaban e damme sa nani hasabu woni asko ɓurgo moƴƴude e asko ɗum wiyete hasabu jogii ko nasabu e hasabu so wiyama nasabu tan ko asko fof naati hen gonɓe moƴƴuɓe fof kono so wiyama hasabu ko moƴƴuɓe ɓe tan te ko o aboubacry sifino ɓe tottimo kono wama kadu yafaluna ɗeɓani ɗeɓani de ɗeɓani ɓe ɗeɓani tottude mo suka debbo holko waɗi noon limattasafat bihi min aljamali allah e on no sifori e jondam te aboubacry ko tumaranke ummi ko fuuta ko janano arani oɗo komo maɓɓe ko ɓi inne ande te kadi ko suudu laamu ande guine Bisaw no waɗi laamuji canton te ha joni ɗum no continue no nanirta ɗo yero jeenaba wona wonno ko chef de canton andi enen kam ɗum wiye Sénégal kono guine Bisaw hande ɗum ɓuuri sellude ɓuuri sembude ɓuuri tidde toon te kala laamiɗo kadi wondat e maɓɓe wona laamino toon ko Oumar Sissoko ko mbaalo forcé a qirrotoɓe kamɓe chef de canton en te kala ko mbaɗata a waddat e maɓɓe kada laamɓe ɓe jooɗoto ɓe noddete kamɓe chef de canton en ɗum noon ko famille yummum alhaji ali ko ɓen gonno laamɓe o wiyete ko hawa mbaalo yetteteɓe mbaalo ɓe ko ɓen gon toon laamɓe guine Bisaw gila nden ha joni no continue gila e gila ha ɗo jooɗiɗen ɗo no continue kala jaaɗo toon kam yii ɗum yahoɓe koye no daka paƴamen ko nandi hen kala kono waɗa ko maɓɓe gara kamɓe laamɓe ɓe biteɗo président de la république o kala ko ummini so ɓe jaɓani gasata ɓen noon goni famille hawa mbaalo
kadi ko kamɓe tan laamoto ko woni chef de canton en kamɓe yettere ɓe mballoɓe jogui toon mana en diwan mana o ko kamɓe propana en han kadi no wayno leydi tumanna en tumanna nan toon propana nan toon mana nan toon diwanuji kamɓe laamotoɗum i joni noon oɗo ko ɓi lamɓe aboubacry ko arani ko tumaranke hokke oɗo debbo o handani hen no ganduɗa han tumaranke heewi hokkede tan ko huya janano so ari heewi tan hokkede ko debbo tan huya won e gure ko rewɓe tan andaɓe ɓe sito koye rewɓe ferguitiɓe ko nandi hen arani en ko ɓen kewi hokkede kurjuru o tan ɗum waɗi ɓe to timo de kono ɓe ɗeɓani ɓe mbi o handani hen wona kanko handi hen lawla ma ra'aw annahu la mahisa lahum an fi'li zalika li annahum arawhu ghayraha sinno fo wona no ɓe jii ala no ɓe mbaɗi koko aadonirano koko charɗonirano te kadi ɓe cuusa mbaɗomo inde Allah ɗum kadi no jeeya hen ɗum he o sen tottani mo o wayde kidde hen ɗo haɗa ko jabanaɗo duwaw ɓe jii ala ko ɓe mbawi hen ɓe puuntimo ko adi fof ɓe puuntinomo ɓe kollimo debbo goɗɗo ɓe gadde mbimo ay mo cifiɗa o omoni ɓe kollimo goɗɗo li annahum arawhu ɓe kollino aboubacry hayraha so wona hawa mbaɗo wa aba o sali an la yaqbala siwaha o yinawte himo mbimi oɗon gandi wona o mo gaddan ɗon kam o wona o mo mbimi on o on ko ɗo woni ɗo ɓerdam ɗo e haqqillam yitiram nde yiyama mboɗo andi somi yima tan mboɗo andi ko o te noon omo yeeɗa yiide on ko e sifa cheikh oumar e gandal to hadara Allah tan oy kono noon ceerno wi kono noon nde tawno wa kana al amru qadran maqdura tawno noon alhaali o koko hoddira ko hoddiro Allah firtata ko ɗum waɗi e tottimo hawa mbaalo walamma sarat fi yadihi aslamat noon deftere nde windiri ayi aslamat ceerno wi yo baare nde o jangi wi aslamat tan mbi ceerno jiddi ha dow ceerno wi subhanallah mbatte ɗon istaslamat ceerno wi min de mi wiyani aslamat firi aslamat ko o jaɓi Allah jaɓi Allah no mata ko keefeer wonno naati e l'islam ceerno wi ala ko istaslamat ay nani windi kanko ne o sali ɗum no ɓe calorino tottude aboubacry ni kanko ne o sali o wi min gorko mo mi anda to ummi mi anda to jeeya mbi wonde mi hokki on gorko o sali kono ayi taggal ɗum istaslamat o jebbili o jaɓi ceerno wi wona aslamat ayi lam yaqul alhaji ali o min de alhaji ali wiyani kam noon te min ko alhaji ali haaldimi taarike o min de alhaji ali wiyani kam nene mum jaɓi Allah mine bam ko keefere wonno saga jaɓa Allah min de alhaji ali wiyani kam nene mum ko korɗo min de wona noon o wi kam te wona ɗum mbindum subhanallah ceerno ousmane ne hewno haaltude ceerno yamiri yo ɓe mbaɗɗon istigfar woodi ko ɓe ñangi ɗon e astahfirullah e salatul fati e jawharatul kamali ɓe tuubani Allah ɓe jaafni o wi ko istaslama kanko no o jabbiɗi istaslamat kono ayi ko aslama ayi no ɓe mbaari wona ayi ga noon nani ko noon tan windi ndewno ndeɗo deftere winditen ko ndeɗo aslamat ko istaslamat ayi wa tazawwajaha o resimo alal kitabi wa sunna fawaade e deftere Allah fawaade e sunna ne laaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ma en ngaro yeeso noon pour ha ganda wona kanko ari resdemo de ko mennoɗo reseede ko mennoɗo reseede o jogii bom ɓiyi ko gorko kanko Hawwa Mbaalo ma en ngaroy heen wa ahsana ilayha gayat al ihsan o wi aboubacry noon moƴƴanimo kattude moƴƴangol ko debbo foti waɗanede e haqqe foti tottede yurmede gondigo moƴƴu wayanimo noon wa ahsana ilayha o moƴƴanimo gayat al ihsan wa sammaha maryam ay ɗo kadi wonko diwi ɗo woni jumla mo arani ɗo kono on e defte banjitaɗe ɗe
ko nde o resimo ɓe mbimo minen noon miɗen jogii aada Naam. debbo desaaɗo fof aan gorko o Naam. walla nene ma ƴeewon e famille mon ginniron ɗum hay ɗum haa jooni koreeji men ɓe fulɓe ngaabuɓe Naam. haa ɗo eɓe mbaɗa ɗum kamɓe kadi ceerno mawɗo no annduno ɗum e maɓɓe kadi ittani ɓe heen bamum aboubacry nde ɓe kalni ɗum o wiye ko bida ni kono mata o bida o ala basi ko bida moƴƴo ɓe mbi minen noon aada amen sa addi debbo Naam. a tottan mo inde gooto e koreeji mon sabi hankkadi o jeeyama e famille he hankkadi koye famille ho o jeeya omo jogii bani ko debbo kanko aboubacry wiyete ko mariame Naam. oy wadde mi wimo mariame kono noon ɗum ɗon jooni ɗum arani ɗo nde ɓe porsimo wonde ko ma o haala ma o totta inde kala jombaajo ɗum ne ko ñande damitorde nde Naam. ɗum noon mbiyami hay haa jooni ɓeeɗo fulɓe men ngaawu ɓeeɗo wona eɗen pilma no nanguite tene kay ɓe keɗoyeɗe ɓe nganndi gila e nguurdam ceerno mawɗo eɓe mbaɗa ɗum kadi ko haa jooni ñande damitorde joomum so resama ñande dambiti totte inde wonde nde ena soowire inde soowoore kanko wiyete ko hawa mbaalo kanko ni wadde mi jaɓi wimo mariame banam debbo wiyeteɗo mariame ceerno haalata ceerno wima hiya yummum alhaji aali oɗo mariame o hawa mbaalo ha ganda inde hawa nde ceerno ne indiri nde hawa mbaalo o ceerno ne indirimo ɓiyi ko ɓiyi gorgol rogui alhaji aali rogui alhaji aali dañiɗo ɓiɗɗo ceerno indirimo wimum alhaji aali wi ɗum hawa sa ruttima to listi ɓiɓɓe ceerno hawa nan toon ɗum ko o indiri ceerno ne indirimo ɗum kam wona kanko tan niɓɓe sugo alhaji aali ceerno no famɗi hen mo indirani asmawu ceerno mo jiiɗa nen asmawu ceerno ciloñ indira ko ɓi alhaji aali nden kadi jeer ceerno yummum siraji nen galle en indira ko yummum ceerno ousmane khadijat indira kadja sey ɗum nde ma en garoye heen allah e wonde moƴƴo ma en garoye taarike ceerno heede fof inchallahu taala e ɓesgu ceerno ay ɗum waɗi ceerno nde o yii alhaji aali nde windi ɓesgu mum e datuji ɗiɓe en jibina kanko nde ceerno ko noon o waɗi ceerno men oɗo ɓiɓɓe makko ɓe kala heen gooto omo windi mo jibina e ñalawma o e lewru ndu e hitande nde fof moɗo jogii ɗin kayitaji ceerno men oɗo kala gooto nde jibina mi jogii kayiɗo machallah machallah ceerno wima hiye o debbo mo cifotoɗen ɗo ilal ana ha joni woni ñande ceerno windata deftere nde omo wuuri ceerno wiɗo mbindami deftere nde yummum alhaji ali no wuuri sabi o windi deftere nde ko madina alhaji 1932 33 nde deftere nde winda 1932 33 eɗen duuɓi alhaji ali hawre ladial ko 35 madina sinthia ko 36 wona e mbi ko hanki madina heeɓi duuɓi 90 le 27 février de 27 février ñalawma hanki o madina dañi duuɓi 90 ko sinthia ceerno wi ay o mo cifotoɗen wadde andi ceerno no andi o omo wuuri ceerno omo wuuri kamɓe gonduɗo madina alhaji ha ganda bam kanko sakkiti alhaji ali adimo hawrude ladial alhaji ali adi hawrude e ladial nene mum onen fof on jeehi madina seydi alhaji ali wona kamɓe lelodi ɗon alhaji ali adi ubbede ɗon caggal ɗum makko hawre ladial ɗon ubba kamɓe gonde rawda goto ceerno no andi hawa mbaalo ko ceerno andimo ɗum waɗi ceerno ousmane de o dañi ɓiyi ko indiraɗo gui alhaji ɓiɗɗo o noon woni joɗɗo danejo tan ɓe mbi ceerno mawɗo wi enen nde deke sen gandino o ko hawa mbaalo guinniranmi ɗum saabi o ko tokara mum tan arti danugol ngol e mbaadi ndi e ngari o kono on noon kañum maayi law
on mayiɗo on ɗo rugi alhaji on mayiɗo caggal ɗum noon o inniti rugi alhaji goɗɗo kono ceerno wi sen gandino o kay ndeke ko mamum tan hawa mbaɗo wiyete ɗum waɗi ceerno no anndi oɗo hawa mbaɗo ceerno no anndi mo ɓe gondi madina seeɗa alhaji ali sabi kanko sakkiti alhaji ali yaltude aduna ceerno wi ɗo bindanmi deftere ɗo kalanmi kaɗo haala ɗo omo tawa anndi kay wadde o kam no anndi taarih o yo so wonko ɓe caggi heen ne koɓe joginor ɓe caggi to yi taade omo wuuri ceerno wi wahiya ilal ana ala qaydil hayati omo e tonngol gurdam ceerno yi ɗum ne mo aafa tan omo e jamma jam ɗo kaalami ɗo mbindanmi ɗo omo wuuri omo e jamma jam anda so tawi haala ka ma en gaynoy ɗum eyi natti woɗɗude a faami summa lamma sarat tahta yadi hada seyid nden o wattindi kanko hawa mbaalo e junngo oɗo ko howo aboubacry allamatuhu ko nden aboubacry andini mo anna ummaha wa uhtayha wa ibnaha fi sabil taw omo woya tan omo woya nde tawno wajiɓe moussa mawlo e janoyno e gure maɓɓe hankadi noon andi cargu waɗata goto fof ko tepperi ittam to boni goto fof ƴetta kono dandiri hoore mum hankadi famille o fof sari ɗon noon aboubacry tawno ko mbaɗo listitaruji ko ƴeewowo allah ɗo humpitamo o wimo deeƴ o wimo nene ma mawni en rewɓe ɓe e ɓiye gorko o kamɓe fof ɓe nguuri o weltinirimo ɗum omo e juuɗe eɓe e juuɗe wajiɓe ɓe tan anna ummaha wa uhtayha wa ibnaha fi sabi kama subiyat hiya ɓen e ndagu he oye ɓen e juuɗe moussa moole en no gonirɗa e juuɗe maɓɓe ni ɓen nan ɗon kanko noon o faami o woni koye funtudemo kono fala yaskunu qalbuha wala yatma innu illa bi ru'yatihi konngol ngol ɗo deeƴnani ɓerde makko o ronki heɓindade so wona yiidem wadde yo holluɓe ɗum waɗi faqama o dari kanko aboubacry ala saaqil jiddi fi tahlisihim dari darde noon korlal koyngal yidde ɓoccidde ɓe e jawdi makko e jaahu makko tawno kadi ko kormaɗo omo horma omo hula ha o ɓocciti e maɓɓe kumba e binta ɓeɗo kamɓe jiidi me baba ɓe woni bandiraɓe rewɓe ɓe ko seekoda e makko jaaƴe o wonno ɓiyi ko o ɓiyi ko gorko o ibnu ha ani mbiyamde aboubacry resatamo omo jogui ɓiɗɗo caggal ɗum yimmiraɗo ɓe donki yiitude ɗum nde jannde gogo waɗi han kadi goto fof dogata o yoɓi yimɓe kanko aboubacry yo jiilo yimmiraɗo to yiita e guure he pop wa aajara o yoɓi attujara julankoɓe ndi yeɗɗulo buuha ban yo ban famara o haaɓe jiitani ndendiraɗo ha kisa ɓe nani habaru yimmiraɗo o hawre ladial to mawloyinoto famara o ha hatta matat wa sami'u habara ha bada zalik allahumma salli ala seydina mouhammadin wa sallim ha janggo kadi jokken inchallah machallah ɗeɗo ko deftere ceerno ousmane ɗo joni so jiiɗi no mbimi ɗo ɗon mbawi fodde kala hen ɗo waɗa courwa si en gari hen tan kadi ma en pindin hen yimɓe ɓe so allah jaaɓi ya wossiraji nana muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuɗo yiɗɓe mum jaɓi allah jokke ahmada